jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe diñiral jam belam eɗen yiiɗi etade tarde ɗo deftere wiitende pinal men ɓe windi ɗum ceerno Hamme Ly. joni noon eɗen gara e gardidi deftere nde tawi waɗi gardidi ko Mamadou Talla, ministre de l'éducation nationale. gila e laamuji gadani Tuggi Dia o ko hayge ñallugue aduna o serani e yeynade poye pine kuɓɓoje fawade e tolno humpito ade e kala hen yonta hakkille ina ɓulno ko ina nafta rendo miijoji e ɓulnoji yontaji so windaka pine men ganni men e gowaɗi men kaytat majja walla joolo e mayel jeeji pine men nden ma moɗoy e nder aduna sippiro nesuji. Nde ɗo deftere pinal men noon ko deftere e nder defte honde deftere ruttorde honde codol moftirde ganni e gowaɗi. Deftere nde maabi e ko ɓuuri yajje ko tambino pinal men. Deftere nde ko diŋiri ɗiɗi, diŋiral suhaaɓe e diŋiral mawɓe. E nder diŋiral suhaaɓe ngal windiyanke o rewindima toɓɓe kewɗe tambinoɗe pinal men e cukaku keblannoɓe suhaaɓe men e nder rendoyankagal. in loowi hen rogere mawde somde toɓɓe 12 kaaloje no gurdam diŋiral siforino. Rogere wonde nde ko diŋiral mawɓe. koye nden rogere noon tawaten Hamme Amadou Ly ene takki maaje ene rewidi Pele Guella e Ali Fall e nder Pekan. omo yaadi e yontande pinal ina simtana en leele e dartol mum. omo abbiri dow jeeri ngam haalande en bojal e ko soomi e nder mum e yonta gañaji guumal. hakkunde oɗo ya garta maayo e dow windiyanke o lobbini e won caawe coomiɗe e pinal men, almudagal ngay, jooloyagal, jabba bagal. deftere nde memi dendagal kinde men hinde hen fof to henno e ko duusiranno rendo ngo. ina jeeya ko teskini e deftere nde dartande nde bindiɗo o waɗi e won nalankoɓe mawɓe ɓoyɓe dusde rendo ngo, kono noon ko yejjitaɓe hande ngaɓe hen no Ali Hammadi Ali Sy, Bayal Samba Tien lollirɗo Ngari Law, Mamadou Bundour. kono holno deftere nde wayanno so nde haalano duusirde pinal ko wayno hoddu, moolo, ñaño. deftere pinal men ina hollira ngalu coomigu e nder rendu men ngo hewɓe jurnitaki. mbiɗa setto e nde sifande witto e lesko duuɓi e kirale namdigo tampere jibingo nde deftere fattam lamire. ala ko betti en hen noon saabu wonde en daraniɗo fina tawa men meɗnoɗo ardade dental sehilaɓe dande leñol to Faraysi. no Bocar Gaye en dardino e Samba Diop Lele ko noon dardiniɗon e dusde Baba Mal joguiɗo dande rendu men. on himme ina ɗo hayso tawi dongal ngal teddiri en. nden noon andude en binduɗo o to himme mum tolni e wittoji e gollal ngal o gollani en enen fof mbiɗa eero rendo ngo fof nde wasata wadde pinal men e deftere moftetende kono yonde won deftere hutortende saabu nafoore soomide e maye. beele eɗen daña jaabowol
e namdal holko gadduɗen e pottital heɓi heɓna ngal Léopold Sédar Senghor haalanno kalifa mon Allah pinal men Mamadou Tall, ministre de l'éducation nationale. Joni noon eɗen ngara e natirka ka tawi ɗo haala ɗo ko Hamme Amadou Ly. Jimɗi nalankoɓe e nder rendo Haalpulaar en ɓurno ɓarade koye kinde. So diwri jimɗi diŋiri ɗi yimɓe fof poti e mumen hinde fof ina jogui jimɗi mum keeriɗi. Kono ɗin jimɗi kinɗi ɗi natata diŋiral e hen saaha wona tan jimɗi beelema fitandu kono ko jimɗi comɗi gandal birnidi ngal fotani fummitede e rendo walla weññede. Ko hono noon hinde fof to banggue kolli duusoji jimɗi jogori ɓoggol mum keerigol ngol rendani hay goto. Nden wadde ɗin jimɗi gona jimɗi nalankagal yimannoɓe ɗum ɓe gonano nalankoɓe kono ko resdaɓe konngol rendo e yontande bindol alano. E on yonta hito ko jimol wonno gam moftude gande men. Nden jimowo wonno ko joom gandal bahireɗo. So wonano ɗum holno pamirten radjaji Bayal Samba Tene Gaye lollirnoɗo Ngari Law mo janggani Farayse wawa yerodirede e lelgo bindin anduɓe farnorteɓe to Grèce e ko wiyete syllogisme ko Aristote hutortono. Jimɗi Guella e Ali Fall so jangguirama hande e gandal kesal ma tawe lelgo ngo ina facciro e lelgo kam e gaddin hutortoɓe bindol tubakoɓe. Hande noon jimol hoyɗetake miijete eno Birom Ndiaye haaldi e nder jayde Leslie Njalben. Ngol ɗo konngol Birom Ndiaye andini en nalanke natti wonde gandu birnidi wonti bittowo bindowo jaaduɗo eko saaha mum namdi ɗum ko. Gonɗini ko Habi Zakaria Konté wiyanno nalankoɓe men wona tan nanoɓe kelle men. Nden wadde e yontaji ɓennuɗi nalanke ko yimiyanke ɗo waɗo bindol moftowo wahi mum e jimol. To banggue kinde kewɗi hen coomi ko sirru keɓaɗo e birnidi. Pekan ko jimol Munu Maayo sa wali lawɓe keeɓi ɗum koye jinne biyeteɗo Maram. Dendagal jimɗi ganni ɗi kinde keruri dokkama iwdi kawis. Ina gasa tawa ɗum ko hirde jimmol ngol hangol wona dontowol wona nafoore heeride. E kala ko wawi hen wonde so diwti kinde ñeeñɓe ko jimɗi mumen mbaɗani ɗumen nalankoɓe ko kindi ɗiɗi gurni nalankagal Haalpulaar en. Ɓen goni subalɓe e maccuɓe noon hayso tawi won hen lolluɓe e jimri hewɓe mabɓe ɓuuri lollude koto buubaji. Subalɓe ko taaride mumen e wellitare hinde mumen saabu wasdeɓe hiidede to banggue needi rokki ɗumen woni e nalankagal. Guella e Ali Fall, Ali Hammadi Ali Sy, Abdoulaye Idi Seck lollirɗo Wali Seck, Abdoulaye Thienel Fall, Amadou Tamba Diop, Alassane Demba Diouk, Bayal Samba Tene, Bellel Daali mo Walalde, Hawwa Met biyaɗo ko kañum addi Wango, Baydi Dia en. Ɓeɗo fof jalti koye ndelo hinde nde ganduɗa so wonano kañum ko heewi tegmat. Haye mabɓe mo hutoraki nalankagal lolli e kutorɗe nalankoɓe ɓuuri tengtude e mool walla hoddu ngam weltinde fittandu mum. Nde Islam o naari ha jaali woodi sikkuɓe jimɗi tawaɗi ɗi ina karmi hewɓe subalɓe dutti koye beyti fannu goɗɗo
nalankagal jarowal nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam ina yima sernaɓe moƴƴuɓe e nder rendu Fuuta nalankagal ɓuri lellude koye nokku biyeteɗo Law. Oɗo nokku yaltini nalankoɓe hewɓe. Hay nalankoɓe ɓe jeyaka e Law jeehi toon nokkoyde jeyge. Maccuɓe rokki ɗumen fartange ko woppanede ɗumen Allah to banggue konngol walla baɗal. Ko jomum waɗi foof wiyete koko woni ko rokki ɗum. Fayida gonɗo e nalankagal hanki ina foti duñde sukaɓe nalankoɓe ɓe e ruttade eko yimano ko wona joguitari ndi ɓe jadinta e jamanu mabɓe. Saabu ko yimate ko holliti nalankoɓe hande ɓe gabbitima e julagu nalankagal ha belsidi lowdi eko foti wonde darde jimol e rendo. Saabu elle ko yimateno yimama heddi tan ko yimtade ko yimano, kono no Hegel wiruno kala ko fonno miijede miijama, kala garɗo miijoto tan koko adiɓeɓe miijino ko. E nder ndeɗo deftere noon fandare men hen ko ruttanade tarih eko ɓuuri hewde e jimɗi, tawa on tarih ina walla en e jangguitade gonka ɗin renduji. Meftande e kala hen fannu hollirta ko tafannoɓe jimɗi ina gonno tawa ɓe gona ñemtinoɓe tan. Ɓurɗen yaññade noon koye pekan kam e leela kollirɗen ɗum jimɗi e gaddinaji goɗɗi gasnirɗen nalankoɓe heeriɓe e gueɗe kutorde gam dusde nalankagal. En mbawa wasde memde almudagal ngay. Ko gonga ɗum wona nalankagal kono elle ko ɗum juɓɓudi wellitare moltordu wawnoɓe wonde nalankoɓe iwdi mumen haaɗi ɗumen. Deftere nde memi nalankoɓe heeriɓe tata lolli kono kadi lollini nalankagal. Won hen ɓe keɓɗen ko yaaji e gurdam mumen ina hen en mbawani andude ɗumen to gurdam, kono en etima jangguitade gurdam mumen e nder jimɗi mumen. Ina hen Ali Hammadi Ali, Bayal Samba Tene e Yeroba. Joni noon natten koye pinal. Pinal firoji mum ina tugni e rendo taaridi tagu fino Allah. Ala rendoji ceertuɗi jiiduɗi jiyande e fannu no pirdata pinal. Kono kam maale kolliroje pinal ina keewi ete tugnade e ɗen maale addanta rendoji ina ñawodira. Rendo foof so ñaawi rendo heddigo e dow pinal mum nanguira ngon rendo ko joguigo pinal puygal. Kono pinal puygal wodani, woodi ko pinal ngal famaka. Pinal noon e yiyande tubakoɓe firi mum artitta koye aade wona e rendo. Ko ɗum waɗi e firoji kewɗi ɗi anduɓe kutori gartirta foof koye hakkilantagal aade. Wone mabɓe firduɓe pinal ɗum ko neɗɗo heddorto so tawi andi e hoore mum ronki andude ko waɗata. Ngon firo ina andini en ko neɗɗo o haaldete. Ina woodi kadi firo yañgo firdowo pinal, kono ɗum ko neɗɗo heddorte so tawi o yejjiti foof. Ha hande ko firo ruttinowo aade e pinal mum keeringal e haqqilantagal mum. Kono rendo ɓaleɓe so ina firo pinal kañum nawtata firo ngo koto rendo. E firo afrikiyankewo pinal ko kala ko rendo ina hettinire, kala ko aɗa yiya e maale mbawa nowtude ɗum e galle hinde walla e leñol. So morol mum, so pembol mum, so
jimmi so gamri e ko nandi hen. Pinal noon fawi kadi koye taaridi sato, no seeno wayi fof ko noon gunoji mum mbayata. Rendo nguleki wuurɓe e mum, pinal mum to banggue cinkal ina serta to woɗɗi e wuurɓe e ɓuuɓol, kamen e wuurɓe e nguleki no cinkorto e no cuuɗorto ina serta fawade e moni hen fof ko wuuri ko e to wuuri to. Ngal cinkal e ngal duƴƴal ngurdam ko kam serdata no ɓe jiirata aduna o eno aduna goɗɗo yirtaɓe. So tawi a ƴefti kadi wuurɓe e keccol a yerodiri ɗum eɓe taaridi mumen woni yooro, walla a ƴefti wuurɓe e dundu e wuurɓe e jeerede, ɓe fof fannu no gurdata wonata goto. Ko serdataɓe ko noon no ɓe gurdata ko ɗum serdal pinal mabɓe. Ngal certal pine noon ina wawi feñde e jeese fof, to cinkal, to cormitagol, to jimri e fannu no dande leldoto to ngamri. So en dokki yeru, sa daari rendoji gurɗi e nder keccol, jomumen so ina ngama gonata koye rippude no yiɗɓe nadde nder leydi ni. Tawa noon sa yurnitima rendoji wuurɓe e yooro, kañumen so ina ngama ndiwoto ha dow no yiɗɓe woɗɗitade leydi ndi ni. Yeruji ɗi ina keewi. Sa daari tubak so ina naata suudu, ittat ko fayno ko e hoore mum, hewani kadi ɓortude paɗe mum. Kono Afrique najo so ina naata suudu, ittata ko paɗe, hewani ko ɓortata laafa walla tengade. Fof fawi koye taaridi moni hen kala. Oya wuuri koye ɓuuɓol, so ina naata to wuli ittat ko wonno sababu o ɓorni laafaka ko. Oga wuuri koye nguleki walla nokkuji ɗi ɗaatani, so mo naata suudu o ittata ko paɗe saabu o sohlani ɗum e nder suudu he. Kono moni hen fof so ina ñaawa goɗɗo, ñawatamo koye dow eko wuuri ko sayfitamo walla jalkitamo. Ina wawi ni teskede e nder rendo woto tawa moni hen fof ko halfina koye gurdam ina serta eko goɗɗo o jogui ko ha wonta ndendirako. Yeru hakkude cubballo e ceddo, hakkude torode e cubballo, ndenɗiragu gongu hakkude mumen fawi koye moni fof to hettiri e gurdam e wasde famde goɗɗo ko waɗata fawade e taaridi ndi wondani. Joni noon naten e diŋiral e nder pinal dande maayo darino ko darde nokku heɓlo rendiyankagal towɗo, ko nokku keɓtinaɗo e wuuro kamɓe rendu to sukaɓe kawrata ngam janngude gueɗe rendu e gurdam aduna. Ko nokku gawirɗo gilli e cehilagal dumotogal e kadde gurdam. Ko nokku dowro heɓlo suka e nder jangde e gurdam aduna. E nder needi suka e nder Fuuta, so ummima e juuɗe nene makko o addoto jarribede koye pijirloji ɓetirɗe hakkille haw wawa serdude ko amnoto e ko amnotako. So ummima e on tolno o ɓattoto ko taniraɗo ngam janngude tindi e daari ha e cifti. E on tolno loote e makko ko pibli e bile e gueɗe comɗe birnidi. Omo janggoɗo wawde serdude ko yiyato e ko yiyatako. So suka o wawi yurnitade ha watti sikkitade ko soomi e tindi e daari, e on saaha ɗum firti ko tolno hakkille makko heeɓi to omo yewta e tolno goɗɗo. Ko nden o fuɗɗoto nawritade e diŋiral wuuro nokku to foti gasnirde heɓlo makko.
kono kadi naatgol makko dingiral addantamo jeeyede e sagataɓe dingiral ala omo foti rewde e gaturleje kewɗe omo ngabbira seeɗa seeɗa haw wonta ngaari dingiral. Dingiral naato ɗum wiyete ko joli, jaltowo ɗum wiyete ko ƴeeŋi. Dingiral jolnata suho koye nokku dartirɗo pinal addamo e nokku gandal gurdam rendo. Kala mo duuɓi mum tolni e ƴeŋde tawa ƴeeŋani on wiyete ko coyɗo. Nden wadde en paami dingiral ko yeru daaba taccinowo suka ummade e niɓɓe e birnide aduna addamo e tolno gandal rendo. E yontaji ɓennuɗi kala mo rewano e dingiral wona suho debbo walla suho gorko heewi wonde ko suho mo udditaki e pinal aduna ngakkaɗo ko heewi e pinal kam e gurdam. On mo rewani e dingiral wiyete ko songaki. On woni mo finani famani mo anda ko tari peƴata ko jeeɗiɗi kalata. Sabu hurum e ɗoftade sarɗiji rendo wontan to jinnaɗo wawi hadde e ko foti jangguinde ɓiyum. Kelmedi ngabbitedi e jogoram e gondigal debbo e gorko suka jangata ɗum koye dingiral e yeeso guijiraɓe mum. Yumma ina haɗa, ina yamira, ina ɓaaƴa, ina ngarɓira mbaba heeda e furade e hulɓinde ko heddi hen foof ko dingiral jokkita. Dingiral noon ko nokku keeroriɗo jubbude mum, kuule mum e keeride mum. Dingiral foof e jogade kuule mum keeriɗe haɗata ina heptini kuule rendo e sarɗiji mum ina heptini kinɗi ko ɗum waɗi moni hen foof ina andi to heedata e to haɗata kala ko salete dewgal ina sale e nder dingiral. Notittoɓe e dingiral mbaɗi ko pelle tugnade e duuɓi mumen. Kala guijiraɓe tolnodirɓe e duuɓi ko kañumen gondata ko kañumen mbaddata gaturleji mumen. Ko ndin juɓɓudi andinta moni hen foof mo foti wondude e mo foti yaadude e to heedata goɗɗo. Joyi jo foof pelɓodiral ina jola hakkude yontaji kono heewi ɗum addude ko tawa won e yonta mo haɗani eɗo foti hadde diwo kerol naata e ngesa goɗɗo. Ko heewi hen ni ina jibina fitinaji hakkude pelle dingiral. Dingiral noon ɓurno wawde notitede ko sahande gese coña gawri natti e paabi golle kiisɗe natti ɓurnoynoɓe e luloynoɓe foof garti. E on saaha tawata ko haaruniru ina duumi kala kirtiɗo foɗanto ko dingiral. E sahaji dingiral hewata yimɓe kadi ko saaha lelawal nden hay suhaɓe togosɓe ina ngara dingiral. Ko heptinede nokku o kadi waɗi ha haala dingiral yalta ha dingiral ko toon tan asete ubbe mawɓe ngala hen gueɗal ete nawetake jama taƴata endam. Mawɓe naatoɓe e haala dingiral ni eɓe kettani ɗum jimɗi jenni e malli. Eɓe mbiya ñande mawɗo dari haali haalam mate on yejjiti ko wanno. Mawɗo bonɗo ko hanma miijade ñale foof saŋino ɓoggol. Walla ɓe mbiya mawɗo ka jibinɗo tan min komi jibinaɗo yo nenam. Ngam salade ɓe mawɓe nanna kunude mumen e gueɗe suhaɓe eɓe jima eɓe jennaɓe. Eɓe mbiya ka wis Allah e aduna hande mawɓe joni natti ɗanade ɓe ɗanoto ko ɗoygol guertoɗe. Uddi cuuɗi mbaalay caaleje coppinoɓe nanday jullaji korfinoɓe nanday basuji hefta noppi ɓe cukka e beddaji ɓe keɗo golle bombe surgaji
so yehi ha weeti janngo ƴefta looɗe ɓe dogana maayo ɓe mbiya kaari yo e ɓinguel kaari kattimi danade. nde rogere seka koye jimol e heyma jahowo. ngol jimol wiyama yima koto jorbugol. ko jimol suho debbo mo gorko mum nawano armé. jimɗi ɗiɗo ina kollira wonde dingiral ina jogui joomumen fotɓe woppitede e maggal ete kala ko waali toon momtitto koye niɓɓel jamma. ina gasa wonde tawa ko ndiɗo juɓɓudi keeridi addani Abdoulaye Sy lollirɗo Sukara Sy yo Allah yurmomo yaafomo wiide woodi tan koko ummoto dingiral feewa jama kono ala ko ummoto jama feewa dingiral. waɗi noon ko nde suka yaltata dingiral tawata ko elto mum ɗiggi fuɗɗima famde gueɗe aduna e andude kuule gurdam e nder rendo. ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ɗo katten ha ñalawonde so Allah jaaɓi jokken e nder dingiral ha hande.